sari so tawi sa wandere mana wattawa baade ciokani so tawi be mana matawa nay giyaka tanu baban fetelaji gej baban maaje kala mo juubi geji ono jamanu je saaji jamanu ma fewne sa marene kala fo ko jida benni ko soyna yottima duniya ko nyalgi tati kodaade ma siwino ko hanke hande jango yalaw maaji beni no en belon naabe koydam ko jam yalla be hande woni sa yimi arido arde nyaagaade ma ballal bangal hande wuro modo jogi sehilam jom galle mako yeraama jamma yeraama nyalawma nyallar ko fiide wala fiide fetta hakere yabbay tagi ngarmi hande abbaade ma sabu halande ma sayi kay mi yaltinima wurugo mi addima ha do ko jimmi halande mo yida hay goto nan so wana min tan mi fami sayi ya immini kam ton kay haga kila den dum tagi biimi jehen tan ala chaadel sabu ko dum sirlu dum foti wonde dum non ala ha chaadel goti ala way halde hajuma mi fami jon non koyde maade bismillah ma kalna mi hono jidirda mi wallu may dum don dum non jodden seeda bismillah njimmi wuro holno ballirta ham e odo suhdem hande homo dañi cedele ko kanko tan e Allah gandidu kadi min bodo andidu kalko mettimo ene mettami kalko musimo to suudu makro ene musimo ko non ala hen ko bawmi kalko ettumi mami ara hayma mi disno mami hala minani mi fami kadi kono non gedel gotel des nyawdem hen ngel gedel non ene foti nyawde kala gardi hay sami woni gardido do wallo lamdo wona hunde fo jogimi lawo wallo hay so lawo lamne hen tawno jogino foti ardudi sabu mbida ko sehil ma debbo ne fiye ne dase ko jom gallemo so tawi omboy suudu muye ombo jabi munji dum don min mi wawa nelde mu yimbe walla immade dum mi tawabe galle mabbe wi mi de nyaawo don urti neddo kadi woto rokki fof jetto fof buranno kam ko jewti daymu walla kam o yidan hoore mu o natta wawde munji dum don o ara o yabba koyde mu ara wullito galle lam ko den lawla woni hen ha nanon ko kalmi hen walla no badirim kono garado o tinani goddo tinani mi immom yabba koydam mi wiyeyo mi haale dum don mi yidira non heddi non mi yidi wallude on sabu onon ballatami min woni onon onon goni min jinmi non ko majiren no bimi so Allah jabi so Allah ittani ko satti min fo e musede e metede dum kanko buri musede kanko mo ara hado o halan ma gilu fudu fudu ha yettir yetti hande moji so den heedi ma yi gollam hen non mi sabu mi ala ko wona ono
kadi ko dum beydi mi darade dum do say min dañi ciusal hande darade hala metamen ko hamin jima wuro so min giyanima min ciusa darade hande min kala hande non hamin jogi to min gulliri moy kan ko musimin min garade ma min kala dum non badin ni jottidem galle kawren hirade bawa rutade galle taw ko law afam sa yewtide mudum tan ko ay wonde hen fo may kala an ko ma jaa jaaram ko wadde balen fere donto de sa ko ko fuddi hirde sed ko ma njaafuda hakki ala ko ngittuma mi galle ngaduma mi gay ladde ho sam sa jeewi ono son jimi waawi nyaawde do hunde ko onon mi waawa nyaawde min goto ko don tan giyawata aduna heli wali jali so wana mo yeli danyata ko nyami so wana mo yeli danyata nyawe gele ane re jabo Alhamdulillah sa modmi tabarikal ala koydam do de ko koydi jam biyam debam ngarem a jamno do wal mu ndes do ko debam labbi bilicer biddo mo wondi ko biyam ah ande yumira gengel ko ko an jibin yumira gel mbira iya mereka ko ka kebdo hada jandila mo hada wala mo tan ko welma o ardo hankandi dum wari yam bulali debbo biyam wetanam nangam min dum wona hajab kedo dam bude halama o aram bido namu so arami min nawmomi ami nawma on kam haala madum haana onon on jass on jogor debbo podon topira dum topirdon dum o topita yeddo kadi batulen tigal nena hakkuni men de sidi aras do way kum no bariyel kawlini min topiri dum ha fonto gorido dum ga wajuma mo taa do hande o umura do jaw o moni mudde o eh dum ma go to eh o binam ke eh ayi parto baba dori baba dori ñali demb ah ñali dem babu yam alhamdulillah ayourima ayourima hande ko mi weltim e ko ni wate watakile jawndi ma babu yam mi mawni an goro jogim ko anu jey mata nakile mo mi yeena hande hulde jam ah jam meho to sidi mi ñam gondo hono hono ko biir maami mi ñaagi mom bi yiko amnar sidi o rakami be rokk biyam wona cuddido ma watta may jungam dum bi haso jangu ngaram de njabi baba an kam ni sikku ma hajun da wax li yam ko dum woni baba an kam ko kala numa mo da hajina jabandu ma hala ma gidel gurina mi waawi da adram ko da ñen ñari galam o nari gallo mirsam ngannam dum kam landum yaan ma an adama jihabi ko kaldum day mo ndesudan ko kaldum habi ko kaldum mako ndesud um halte wure maran hande no mi andi ma ka andanu dem maran anda habibu barci a anda habibu ko barciru habibu wadum ko gacci
gaddam na xam ci jidi yow tan dem na ko ka dun ne sara may ko ndi hunde won tan kay fewu wallahi wallahi ni ci rawe ba mu dem ñu li ci la mu gala I'm going to go to the house. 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 I don't know. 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 I don't gacce marimu so yehi bulli yew jibinta an yew tan debbo dubi saf ha njaade nay dembam hay bingel dum non ko madu bab ko kala mam me halim ne nari galam yusam pa ma dum non kon min de ne adi biddo goto njogida yumun wuraane ala goddo biddo jalli ba ma debbo ma ye ha ngam dembam koni aduna min de ngudo mangu jogudo ko koni min de dem nanyi kam koni aduna funtima babirado kam awa hebduma aduna debbo kam ni jada fo hebat ande sheidan nasim wallahi debbo yaw jarab go gom dembam kon non yo Allah faabu Allah faabu siidi miñamo ido mo ñaagino mo bimbe tottuma o on jimmi mbada fere ngaduya dum tan tujjini mindo en deedo laddi tula hela dem mbi miijo adun jangoma jahaton be njima mbada fere ndesa dem ba mi ma anda ko mi halande mo juuni hamba nanen dum bab mi tungum do res wona an hakilam sa jabini kam o mo jara ndutura ha biya hayri demba aduna ad fur durnu mi joma yow tan gilafa lignol men immi ha yitu am do ha yituma min biirem ko mamud hamid ambeda ko demba mamud mata jango ayida amad wala pende wala sir wala fati joni hol miijo ma ko jidda sa adiya ni mo joni sa wiya resani dem hol no jogoda wurduri jangoma wala leñol men holto holto jogol jofode aduna durno miijo ma go jeba kongul mawdo halal ngul min ko bama
jimi ngatu yam ndesam ba musik aduna mo to fudino do o haddi don e diram bariya kan welte meti len ko welte meti wodi ta ate deb sa jabi ni kam non ngoppa dum hala jon jida ko mi acci dem leñul men haado do so wiyama bi kaari walla odo ko galle bi kaari an jonga yida wiyede beedo sukabe ko sukabe demba mamudu leñul men haade ma ruto dem ba bu mu ngien galle ko fa hal kaado demba mi yaata galle mi heban to mbede ya galle sa yi modon joode ladde tula heela en woni der kaaje de mijo ay ngal katabal do wonno kala ku anien aduna kala min joodi do e de hayri huccido gila mamati mamam hayiti mamam hayiti babam hayiti kam min so joodi mo do huccide de do tecciande e jogi ko halte iwdu men kala mam ko non nanta dum dem jida ko liñol men nyifa haado do haade ma rutiro dum non haso jallam dem kono jallam ngari mame dawde ndawda bibi gijen mame di hirnudi kirnda bibi gijen min non ko mi lekki dana mayo yahani ko yahamu wuri gacce garyoje de mare tawer soppini seyd yalla njoroda mbiya babam halin taw ko bennano benni mbiya sinno mi andino nimso wodanma taw ko ni babu ciir mama nen bu ciir mama ala bajur ngominda gallema a resani a jibinani jawdi kay nan don huuf jawdi ma kono sa mayi be anñobe ma ngaranta jawdi ma mbiya ko bandu men ci bo jibinani non taw buram mako leñol men haado dem bismillah nan musi aduna kadi juri ko ngal dem mi yara ko mi nando ko musi mi min hande do ngomi do dembo ko nanuda ham ko haymi may burdi mo hodde gal sababu dewgalam hayna maya aha tawro do leñol men jogori haade dembo sa ya hanton mi harmini mi harmi jeedi min hande haymi may bu baxam do burdi mo hodde gal galenenam ha dido e ruci ko manan ndaron gilnan galenenam kubbi galenenama amedi wayni rada mi ada bo ada jengira ndani nder nder ya ha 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 mira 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 Allah ko nganda so na pika ana do mala ha mira lu mo jabi da kam jojo ana halan ha he ko ti ma du do ha do anani yo ha do ha mi nan ta pi ana do bunde di ha mai da da hal fe wala mi an du yam na kuro don nana rew be ne die ne la no ara biara aro min nyaaji gam sami namdal pinta o futti ko jodaade o munya wala o futti ko yaade kalmi siade gallalam jabol mon e commentaire singole singole singoli sari so tawi sa wandere mana wata baade chokani
so tawi be mana mata wana ngiaka hanu baban fetelaji gej baban maaje kala mo juubi geji ono jamanu je saaji jamanu ma fewne saha marene kala fo ko jida benni ko soyna yottima duniya ko nyalgi tati ko daade ma ci wino ko hanke hande jango nyalaw maaji benino e belon naabe.